الهادي سلم، ثم سلم على النبي on woni tefnoowo winde. يا رب سلم، ثم سلم على النبي on woni tefnoowo winde. Allahu tagi tago o ɓurni Ɗaha, tagaka hono ma ɓurɗo winde. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe. Anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. So ndaneeri filtiima ɓaleeri, buuɗali rumeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo. Mawnde 22 Mbooy, hitaande 2024, ɓatakuuji men fahati koye taarihaaji annabaaɓe. En njetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen ndew ɗum. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sababu woodeede men e o duniya. En njetti, en njaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jokli winndere, hettiyankooɓe yeewtere mon buuɗal yurmeende, jaaynde Weltaare TV, Senegal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée Bissau, Guinée Conakry, haa e diaspora o kala. Min calmini on, min njuuriima on, min nduwaniima on, min ñaagiima on duwaaw, yo Allah ɓeydan men jam. En mbi alhamdulillah, en pini, eɗen celli ko yettude Allah. Onon ne kadi son pini, oɗon celli tan, alhamdulillah, njettanara en kala. Tawno neɗɗo juulɗo, kala ko dañi yettu Allah. Yettude Allah ko yettude neemaaji Allah ɗi waɗan ma, o ɓeydan ma. Ɗum no mbiyen alhamdulillah. Hannde noon ko ñalawma teddiniraaɗo ndiyam e nder winndere nde kala. Ɗum noon en teddiniri yeewtere nde kala teddinɗo ndiyam, nde tawno ndiyam ko nguurndam. Kala ko njiiɗa e aduna taga koye ndiyam. Kala ko njiiɗa koye ndiyam yalti. Ndiyam woni nguurndam, ko ndiyam reeni neɗɗo, ko ndiyam jogii neɗɗo. Ɗum noon kala neɗɗo teddinɗo ndiyam, mo bonnata ndiyam, pasniiɗo ndiyam, jiɗɗo ndiyam, en dokki ɗum yeewtere nde hannde, tawno ndiyam bonnetaake. Sabu e nder ciimtol loni ngol ɓe njaltini e nder aduna o, ken tolno e miliyaaruuji 2 e ko fawi miliyoŋaaji keewɗi, taw ko bani aadama en ɓe ngalaa ndiyam. Nde pini kala ko ma ƴeewa bidoŋaaji ne ɗaɓɓoya ndiyam ne patta. Ɗon noon calminten Ceerno Demba Huudu Taal. Nde o yiɗi waɗde woyndu, heewɓe mbii mo, "Aan kala jogii haalis tan aɗa bonna. Eɗen njogii yarirde nan ɗo henna, forasuuji nani, pop nani." Allah waɗi ñande woyndu yuli, ndu gasi. Yarirde wuro maɓɓe paani. Galle o ɓayi, wonti tan hankadi ko incaango wooto. Bidoŋaaji, bidoŋaaji, beñuwaaruuji, beñuwaaruuji, siwooji, siwooji. Mo woni kala ne ɗaɓɓa ndiyam. So wonaano woyndu ndu, ɗum mettat. Ko ɗon noon nduwontoɗen Abou Baydi Kaaw, mo Allah wuurti kañum ne e waɗde boyli. Nde tawno woyndu e galle ne moƴƴi, woyndu e leegal ne moƴƴi, woyndu e wuro ne moƴƴi, woyndu e ladde ne moƴƴi. Ɓeydat tan nde tawno holɗum? So tawi woni forage boni, ma on dutto e boyli mon, ma on dutto e yarirde mon, taw on dañata caɗele. Mo Allah rokki jungo mum ne yaaji, yo as woyndu e galle mum, walla asa woyndu e leegal mum, walla asa woyndu e ngesa mum, ma dañ ko nafma, sabu oɗon gandi saha o woni koye hokkere. Ndiyam woni koye sattude. Sa ƴeewi hannde ko wayno capital uji ɗi, ko wayno Dakar en, ko wayno Nouakchott, ko wayno Conakry, ko wayno Bamako, ko wayno hankkadi Abidjan, ko wayno leeɗe Libreville, ko ɓuri heewde e gure mawɗe ɗe ngala ndiyam. Ko woni heen tan jogii ndiyam, ko heddi ko homa ɗaɓɓoya. Ɗum noon ndiyam wona sara. Ceerno Haali Abdoullahi Sy, mi salminiima, mi juurimaama, mi ñaagimaama du'a, mi duwanimaama, hono ngowɗa duwanaade mi kala. No mbadduɗa e koorka ka, tafsiraaji ɗi, min to am ga alhamdulillah ne sella, ko yettude Allah. Kaw Yahya e enɗam mum kala ne salminma, ene juuroma, jinnaaɓe ɓe kala, aɓe calminma, aɓe juuroma, aɓe duwanoma, aɓe namdo cellal jinnaaɗo debbo o. En calmini ha Sori Ngonaɓe kala, ha to galle Ceerno Mahamoud. Kono kadi en calmini duɗal Ceerno Mouhamadoul Amine Ly, ɗo sariya jangete, ɗo diina yeɓete, ɗo goonga hutorte, yo duusungo ɓooy, Seydi Ly. Ceerno Khalidou, assalamu aleykum wa rahmatullah. Calmina bandiraɓe ngalani jewte meɗen. Allah rendini. Aha, e inde giɗo moɗon ɓurɗo yimɓe. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Seydi Sarr. Mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. Mi ñaaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof, mi ñaaguima Allah, kisal Allah e ndenka mum, e yaajande mum yo wone ma. En jetti Allah, Allah gartirɗo en ɗo joni, wawde jokkande en jewte men, ɗe gownoɗen wadde ñande kala. En calmini julɓe ɓe fof to ngoni, kono en gardini e calminali he jinnaɓe men wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna. En calminiɓe, calminali tedduɗi urɗi, en duwanimaɓe, en ñaaguimaɓe du'awu, en calmini jinnaɗo men moƴƴo, dariɗo e dow ndiɗo leydi, Karay Sire moƴƴo, julɗo jokkowo enɗam jurumdero. Dieynaba Abou Tafsir Mamadou Seydi Sy, yo Allah junnu gurdam ma. Caggal ɗum, en calmini ceerno men, taw ko sehil men, taw kadi ko giɗo meɗen. Moƴƴo mo Allah moƴƴini, dewowo Allah, dewnowo Allah, jokkowo enɗam, jiɗɗo jam, yiɗani kala kala en jam. Alhaji Ceerno Mahmoudou Belli Mbaye. En calminimo, en calmini galle o fof, sukaɓe kala en calmini. En ñaaguima Allah. Yo Allah ɓoynanmo en ɗo henna e oɗo aduna. Caggal ɗum en calmini kaw men, sehil men, giɗo men, ceerno men, Ceerno Khalilou Mbaye. En ñaaguima Allah. Yo Allah duumnu e makko cellal. Allah hokkamo sago makko. Allah kadi ɓoynamo ɗo. Allah ɓoyna duusu ngo. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kono en calmini giɗo meɗen, taw kadi ko giƴi meɗen, taw kadi ko sehil men. Taw kadi ko ɓi nene men, goonga e goonga, Ceerno Abdallahi Khalil, e mbimo Seydi Mbaye. Yo Allah junnu gurdam, yo Allah sembina, sellinma. Yo Allah sembina, sellinma. E ko gonɗa e dow mum ko. Alhamdulillah, Allah wallima, jaɓtani baaba, ko jogino. Ko noon noon fulɓe mbi, so doole donki, yo doole keɓo. Yo Allah sellina noon, sembinma. Barke Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a jarama. Kadi mi heeɓi calminali ma, ɗi jettima. Yo Allah yoɓe moƴƴere, a jarama, mi salmitimama sanne. En calmini Ceerno Amadou Tidiane Sakho e kaw Moustapha, kamɓe fof en calminiɓe. En calmini julɗo fof ɗo woni, kono en calmini mawɗo moƴƴo Baba Sildou Mbodj. En calmini kaw Yahya, kaw Saydou. Kono en calmini mawɗo moƴƴo kadi biyeteɗo Dieynaba Sebor. En calminimo no feewi. Yo Allah yommo moƴƴere, gilli makko e darde makko hisde, yo Allah yommo moƴƴere. En calmini mawɗo Tamara Ba, ha to Tiwo. Kono en calmini dendagal taweteɓe ɗon ɓe. En calmini kadi mawɗo moƴƴo o, Seydi Dem, kanko e joom galle o. En calmini Aminata Jumannere ha to Meylus, kono en calmini Ceerno Souleymani Baal, yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall fof, hay goto en goppani toon. Ceerno Samba Gangue, mi salminima, an e galle ma, sohna Khadidiatou Seydi Dia. Ceerno Baya Thiam, sohna Aissatou Seydi Ndiaye, mi salmini on. Ceerno Ahmadou Sy, sohna Fadimatou Konnati. Est-ce que ɓeɗo moƴƴuɓe? Yo Allah yoɓon moƴƴere. Sohna Soda Konte, Ceerno Sharif Mbodj, on jarama de. Sohna Zeynabou Konte, Ceerno Yahya Konte. En calmini dendagal taweteɓe to Le Havre, kono banam debbo Sira Gakou, mi salminima. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama. Alhamdulillah, mi artira e ma konngol, ciftina en to jarannoɗen e on saaha, jokken golle. Kono en jejjita salminde Ceerno Ifra Karfa Sow. Woto nan Ceerno o tan noon kadi o jiiɓo, hein? Gommi koye lubdemo tan. En calmini galle makko fof. Sohna Awa Konte, mi salmini gaynde, mbiyama yo ustu alhaaliji ɗi. Jarama. Ɗum noon Seydi Sarr, mi artira e ma konngol. Ciftina en to jarannoɗen e on saaha, jokken golle Seydi Sarr. Ɗum noon Ceerno Khalidou, en calmini dendagal Sosoɓe pop e dow inde Ceerno Ifra Karfa Sow. Beele hande ɓe ñaaƴa no moƴƴi, saabu yettode mem nde so haalama tan, ɓe ƴuufat, ɓe ñaaƴa, ɓe cikka ɓe gonti jambareɓe, taw noon jambaragal maɓɓe ko caggal suddiɓe toon. So ɓe joddi e suddiɓe, koɓe jambareɓe, kono so ɓe jalti kay, ala ko kalɗa ko eyi tan. En calminiɓe kamɓe fof, nde tawno Sosoɓe ko welɓe ƴiƴam. Sosoɓe ne mbiya, kala nde jiiɗa Soso ko mettuɗo ƴiƴam, andu tawat ko banque. Kono Soso so tawi bankani walla en jogui jawkal seeɗa ne ora ladde ne ara ne ɓira tan, ɗo jiiɗa ɗum fof ne jala, ene welti. Saabu galle to wonko woni toon ne ñaame ko ganduɗa ko. Ɗum noon Ceerno Khalidou, ɓe calminiɗa ɓe pop e dow ɗemɗe maɓɓe. En calmitimama. Kadi ko nduwiɗa ko en mbi amina ya rabbi. Ko noon tigi yarata, alhamdulillah. Kono noon, eɗen calmini ɗo hen Sohna Mariama Tijani Ba. Mo ganduɗa ko debbo dariɗo, jangguinowo Alqur'anil Karim no fewi to leydi France. Ha to Mbagne. Jangguinowo Alqur'anil Karim dariɗo no fewi, yo Allah yomo moƴƴere, yo Allah ɓeydu cellal ngal. Sen kalimo noon, en ciftorot nene Ramata Fuutanke Ba, markuɗo markande mawnde, nde welede Allah wonata e makko, omo tawe hande o to aljanna. Alhamdulillah. Kanko e dendagal maɓe julɓe fof. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, gonɗen koye Annabi Ibrahima. Ɓe kuɓɓi jeyge ha fayi dow, ɓe donki wawde weddade mo hen. Iblis ari e mbaadi neɗɗo moƴƴo. Allahu akbar. Ɗo Iblis ari e mbaadi neɗɗo moƴƴo. On mo jiyata, cikka e mum moƴƴere, alhamdulillah, sikku neɗɗo no moƴƴi. Kono yettude Allah, yataw ne tawi e joomum. O ari e mbaadi moƴƴere, o fewjaniɓe feere, caggal nde ɓe donki weddade baaba Annabi Ibrahima. Ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. Mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa fof mi ñaguima Allah ya won e jaam. Yo kisal Allah won e ma. Allahumma amin. Alhamdulillah, en calmini mawɗo Tamara Ba. Kono en calmini Aminata Jumannere ha to Meylus. On jarama no feewi. Seydi Sarr, to mbiɗa jaranno ɗen ɗo, wallahi ko ɗon jaranno ɗen. Iblisa arino, taw ɓe donki andude holno ɓe beddorto Ibrahima e nder ɓundu jeygol ngol. Aɗa andi koɓe maaɓe ɗum ha ɓale ɗe towi, taw ɓe mbaɗani hen damal. Jooni noon ɓe ƴeewi weddaade mo, kono ɓe ndonki anndude holno ɓe mbeddortoo mo. E hoddiro Allah e baawɗe mum, Ibliisa ari, salmini ɓe, wii ɓe, "Min de njimmi ko wallude on e feere. Oɗon mbaawi hettaade mi haalana on feere nde njogiimi." Ɓe mbii ɓe, "Bisimilla, aan kay ka mawɗo moƴƴo, a addara feere nde moƴƴaani." O wii ɓe, "Ngaree mi anndina on geɗel gootel." Ibliisa holli ɓe kono lottundu feewnirtee. Taw lottundu ndu ko mawndu. So ɓe mbaɗii mo heen, ɓe njagga to, ɓe njagga ga. Ɓe mbaɗa mo e lottunde he, ɓe njirla. Ɓe mbeddoo. So ɓe mbeddiima tan, o yanoyat e nder dowrumaaru he. Nde Ibliisa holli ɓe ɗum, ɓe mbaɗi répété. Ɓe mbaɗi, ɓe mbatti, ɓe ƴeewa ko teddi, ɓe naanna heen e lottunde he, ɓe mbaɗa essai, ɓe ngoofa, ɓe mbatta, ɓe ngoofa, ɓe mbatta, ɓe ngoofa. Hay ɗum ko kanko holli ɓe, kanko Ibliisa. Hade maɓɓe waɗde mo heen, aɓe mbeddoo mo, yo ɓe liggo liggey baaɗo noon. Yo ɓe ɓooye waɗde ɗum haa ɓe ngoowta, taw kala nde ɓe mbaɗi mo heen gootol kanko, ko nder o fayata. Jooni noon yo ɓe njanngu. Hade men waɗoy théâtre, ma njehen répétition, ma njehen ko poɗɗen waɗoyde ko, mbaɗen ɗum ɗo, juyen ɗum ɗo henna, haa jaleeɗe ɗe ngusto, haa paamondiren, hade men yaade, taw sen njehii ina yuɓɓa. Kamɓe ne ko ɗum ma ɓe mbaɗi, ɓe mbatti, ɓe mbaɗi, ɓe mbatti. Ɗum noon, Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, ɗum ɗo fof tan sababu nde ɓanndu baaba Annabi Ibrahima jiɗi tan ko hoynude mo, mbedde mo e jeynge he tan puncan. Ceerno Khalidou, neɗɗo bonɗo peeje, mawɗo so woni wuro, pewjoowo dewle, fewjana woni yimɓe geɗe bonɗe, ko huunde bonde. On noon baaɗo noon, mo fewjata ko moƴƴi e dewle, mo haalata ko moƴƴi e enɗam, jogiiɗo peeje bonɗe. Sa hettiima nde ɗo yewtere, anndu sa maayri noon kam, so yiɗi ɓe nduwanoma laabi 70 000, alaa ko nafanma haydara. A tuubat tan, ngarta e Allah hade ma maayde, inchallah. Neɗɗo so woni mawɗo, yo won jahoowo koyɗe jam, kaalo ko moƴƴi, jokkoowo enɗam. Haala dewgal so arema, saɗa wawi kaala ko moƴƴi, sawa deƴƴa. Haala enɗam so arema, kaala ko moƴƴi, sawa deƴƴa. Wota laataade o Iblis. Ceerno Khalidou, ɓe ndeftiima e lottundu, aɓe mbaɗa, aɓe mbatta. Haa ɓe mbaawi. Aɓe mbaɗa, ɓe mbatta, haa ɓe mbaawi. Holko ɓe mbaɗi baaba Annabi Ibrahim? Seydi Sarr, mi salmitimaama laawol gonngol, mi weltanimaama no feewi. En calmini Ba Moussa, en mbimo Seydi Pam. Kono en calminino Ceerno Yahya Seydi Gise, Sohna Gedda, Sohna Aissata Sarr. Kamɓe fof ɓe calminaama. Mi weltiima Seydi Sarr. Ayi, e hoddiro Allah e bawɗe mum, Iblisa jannginiiɓe lottundu ndu haa juuɗe maɓɓe puɗɗiima loosde, ɗe ngowti. Ko ndeen noon ɓe ngari, ɓe njaggi Annabi Ibrahima. Nde ɓe njaggi Annabi Ibrahima, ɓe kaɓɓi mo, ɓe tonngi mo, ɓe kaɓɓi juuɗe ɗe, ɓe kaɓɓondiri ɗumen, ɓe kaɓɓondiri koyɗe ɗe. Ɓe njaggi mo, ɓe naanni mo e nduɗo lottundu mawndu. Omo haɓɓa noon, omo geƴƴa, juuɗe ɗe ene ndenndina, koyɗe ɗe ene ndenndina. Eɓe njogori weddaade mo e nduɗo ɓunndu jeyngol, Seydi Sarr. Ɗoon e ɗoon tan, asmaan o wulli, asmanuuji jeeɗiɗi ngoni e wullude. Ibrahima nene wedde e jeyngol. Maleykaaji gonɗi toon to asmaan to ngoni e wullude. Denndaangal tagoore nde Allah meeɗi tagde e on ɗon sahaa ine woodi. Kala tagoore wonde e on sahaa woni e wullude. Ñande heen woni ko wullaani tan ko yimɓe e jinneeji. Ko heddi ko fof wulli wullaango wooto hade Ibrahima weddeede e jeynge he. Seydi Sarr. Nde Ibrahima tonnga ene wedde e jeynge he. Wallahi wonde jiyaaɗo Allah ne waɗi fayida. Kala ko Allah tagno, ene anndi Ibrahima ko alliyanke, ene anndi Ibrahima ko sehil Allah. Asmanuuji ɗi fof ene nganndi Ibrahima ɗo tolni e Allah. Wonde jiyaaɗo Allah ko huunde waɗnde fayida. Seydi Sarr, to weddete jeyngol ɗo, asmanuuji ɗi fof ndenndi ngoni e wullude. Wonɓe e asmanuuji ɗi fof kañumen ne ngoni e wullude, maleykaaji ɗi e fof. Denndaangal tagoore Allah nde Allah tagi e on ɗon sahaa woni e wullude so wonaa neɗɗo e jinne. Kanji fof ɗi ngullidi laawol gootol wullaango wooto, Seydi Sarr. Ɗum noon konngol arti e ma e on sahaa, njokken golle. Eskey, yo Allah rokku en wonde jiyaaɓe Allah. Yo Allah rokku men wonde yimɓe Allah, yiɗaaɓe to Allah, horsinaaɓe ɗo Allah ɗo, ɓattinaaɓe kadi ɗo Allah ɗo. Ko wullini asamawuji e leyɗeele ko, heewi anndaaɓe aduna o maayi, hay gertogal ɗijjaani, walla hay gertogal dillaani. Ɗo kaalten wonde jiyaaɗo Allah ɗo, en calmini ɗo heen Ceerno Souleymane Ka. E dow innde ma en calmini Nabbajinaaɓe pop, Ibrahima Ka e yaadiiɓe fof. Mi salmini neene e baaba, mi salmini suddiɓɓe, mi salmini yaadiɓɓe, woni Ceerno Caam e Njaay e denndaangal kala wonɓe toon to leydi France. Seydi Ka, mi salminiima no moƴƴi. Ceerno Haali Abdullahi Sy, asmawuuji e leyɗeele ngulli. Ngoon wullaango ngo asmawuuji e leyɗeele ngullata, holko ɗi kaalata e nder ngoon wullaango? A jaaraama, Seydi Sarr, mi weltanimaama no feewi. To ngonɗaa fof, yo jam Allah e kisal mum e ndeenka mum won e ma. Mi weltiima no feewi. Ay, leydi ndi e asmaan o, e hoɗɓe to asmanuuji to, kamɓe fof mbiɗen ɓe ngulli, mbiɗa noon ko ɓe kaalata. Ɓe mbi ko Rabbana, ɓe noddi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahima khalilik, khaliluka yulqa fi nnar, wa laysa fi ardika ahadun ya'buduka ghayruhu. E joomi amen, oɗo biyeteɗo Ibrahima ko sehil ma, ene jogori weddeede e jeynge. Te kadi e dow ndiɗo leydi, hay gooto alaa ɗo ene woni dewowo ma so wonaa kanko. Hay gooto darnaani koyɗe e dow ndiɗo leydi biyeteeɗo ene rewma so wonaa kanko oɗo Ibrahima. Ii, jooni noon minen amin njii omo jogori weddeede e jeyngol joomi amen. Aɗa anndi ko min njiɗi? Njamiraa min, min mballa mo. Asmaan o e wonɓe heen e maleykaaji e denndaangal tagoore nde. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe mbii Allah. Ibrahima ko musidɗo ma, omo wedde e jeynge. Te alaa e dow leydi he hay gooto mo ene rewma so wonaa kanko. Min njinnoo ko njamiraa min, min mballoya mo. Joomiraaɗo heɓɓitii ene jaabtooɓe. Allah wi ko innahu khalili, laysa li khalil ghayruhu, wa ana al ilahu, laysa lahu ilahun ghayri. Ko ɗum ɗo woni ko Allah wi. Allah jokki heen ko fa in istaghatha bi ahadikum, fa in istaghatha bi ahadikum aw da'ahu falyansurhu, faqad azantu lahu fi zalika. Ɗum ɗo woni ko Allah jaabiiɓe. Allah wiiɓe, aha, kanko de ko musiɗɗam, ko sehilam. Ko musiɗɗam, ko sehilam. Mi ala sehil goɗɗo e dow leydi he hande, hande o so wona kanko. Min ne ko min woni deweteɗo, kanko ne o ala deweteɗo goɗɗo so wona min. Mi ala sehil so wona kanko, kanko ne o ala deweteɗo so wona min. Joni noon, so tawi o famnima goto e mon, won e mon goto mo noddi o wi faabomi, mi yamiri ya faabomo, mi yamiri ya walloymo. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma e on saha, jokken golle. Taare Geno, taare Geno e ngol jaabowol. Alhamdulillah, hande enen poɗɗen nango yettude Allah, ɓeyden duwaw, duwonɗen mawɓe men, duwonɗen kadi mawɓe mawɓe men, duwonɗen kadi mawɓe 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 men, ha yettiyo Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Sabu holɗum? Hande eɗen ñaaƴa e leydi ndi, eɗen ɗanno e laaɗe ɗe, eɗen jippo e aéroport ji he, eɗen njaha e hôtel aji he, eɗen njaha e restaurant ji he, eɗen njaha e jamaji he, e jumaji he, eɗen mbaajo, eɗen ngoni libre. Hay goto witama he oto waajo ɗo, he woto noddu ɗo Allah goɗɗo. Ɗo dariɗa kala, sa noddi yimɓe ngara keɗoma. Ɓe ngitta haalis kadi ɓe dokkuma. Oɗo yonta o, o ko yonta aljanna. O ko yonta aljanna. Kala yonta mennoɗo arde, hono oɗo yonta wawa dañede. Ceerno Khalid, hono o yonta wawa dañede. Oɗo yonta ko yonta jaaƴo woni ɗo hen. Ko yonta mo ganduɗa, sa haalini Allah sallam tan, jomum welto, itta hunde rokkuma. Sa haali diine, jomum yinma, ñantuma, ñamminma, honnuma. Allahu akbar. Ko ɗum ronkono nden. Ne sallam en ko ma kaɓa, jalti wuro mumen, ngam yidde darnude diine. Nde ɓen ɓenni, woɗɓe ngari, woɗɓe ngari, fo diine o ne ñangi, hande lewima ha ɗaati. Heddi tan ko haal ɓe keɗo. Sa yeehi wooda ko ɓe naftori, wooda hen ko sorti, ɓe ko yimɓe moƴƴuɓe. Ko Allah fewnani men oɗo aduna, kono noon omo jarribo men nder. Sen ndenaki e nder jarbuyaji he, won ko mbatten ɗum jeeyata sababu nadde men jeyge. Taw ganduɗa ɓennuɓe mbaɗi ko ɓuri ɗum bonde. Jaafa pay aljanna taw enen, sabu hollum won ko newnana ɗen. Kala enen newnana, won ko sattina e mum. Ko sattina ko ne waɗa ɗum. Ɗum wonata halkare mum, yo Allah dandu en hen. Ceerno Khalidou, taare Geno, ngol jaabowol, ngol Allah subhanahu wa taala jaabi. Ceerno Khalidou, holko fawi hen? Mi salmitimama Seydi Sarr, mi weltanimama no feewi. En calmini ɗo Ceerno Chouaibou Ba, taweteɗo ɗo e Senje, kanko e cuddiɗo makko Sohna Maymouna Gueye. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Seydi Sarr, ko ɗum ɗo woni ko Allah jaabiɓe, kamɓe wullitinoɓe Allah, ɓe jiɗi faaboyade Annabi Ibrahima. Ibrahima ko sehilam. Mi ala sehil ko wona kanko. Min komi deweteɗo, komi Allah. Mi ala dewowo hande e dow leydi he so wona kanko. Kanko ne o ala mo omo rewa so wona min. So faabnima on mbi yo mi ɗaccu on jehon mballoyonmo. So faabnima goto e mon, o wi yo goto e mon faabomo, yo ya faaboyomo, mi yamiri. So noddi goto e mon tan o wi ar wallam, ya walloymo, mi yamiri ya walloymo, bawɗo e mon wonde fof. Mi yamiri jomum. E hoddiro Allah, Allah jaabiɓe ngol ɗo konngol kamɓe ɓeɗo haalnoɓe ñaaginoɓe Allah ngam ɓe mballoya Ibrahima. Seydi Sarr, ko ni woni ko Allah wiɓe. Allah wi, aha, so tawi noon o noddani hay goto e mon, ko min tan o noddi. So noddi on jehede, kala e mon mo noddi mi yamiri yo yah. Kala e mon mo noddani noon mi yamirani yo yah. Jooɗe ɗe ndeeƴon. Goppide kam e makko. Sibi min ko min woni waliyu makko. Min woni ganduɗomo, mbeɗa andi mo no feewi. So tawi o noddaani hay gooto e mon, ɗalde kam e makko so tawi ko min o noddi. So o noddi on, njehe, kono so o noddaani on, ɗalde kam e makko. Ngaccide kam e makko. Nden noon, falamma aradu ilqa'uhu, ɓe njiɗi weddaade mo hankadi. Kamɓe jaasɓe ɓe, ɓe njiɗi weddaade Ibrahima e nder jeyngol he. Atahu khazinul miyahi. Ari e makko mo ngannduɗaa ko kañum jogii coktirɗe ndiyam asamaan o, so ene toɓa, ko oon jogii coktirɗe asamaan o, so tawi Allah yamiri yo toɓo toɓ. Ko kanko soktata, kanko jogii coktirɗe ɗe. On ɗon maleyka ari e makko, kanko Ibrahima. To ɓe njiɗi weddaade mo ɗo tan, ɓe pari hankadi, ɓe ngoni ko e weddaade mo. On ɗon jogiiɗo coktirɗe ndiyam ari e Ibrahima. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, njokken golle. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe yewtere men Buuɗal Yurmeende, ɗo ngonɗen ɗo e taarih Annabi Ibrahima, ɓerɗe kala ndariima, ɓerɗe kecciɗi, elle tan eɗen tawa. Elle tan eɗen tawa. Eɗen tawa, sabu eɗen jangtane ɗum, firti ko eɗen tawa. Mbaɗen tan eɗen tawa, gooto e men kala ƴeewa so tawi ko kañum wonno, holno ɓernde mum wayata. Ngaan saanga duttina ɓernde ma, ƴeewa gonɗo sara ma o mo tikkondirɗa o, walla mo ndonkondirɗa o, walla mo ngañondirɗa o, walla mo ngañanɗa jam o. Ƴeewa ɓernde ma nde no wayata, mbele so tawi a tawanooma ñalawma baaba Annabi Ibrahima o, mbete ma jeeye teenoɓe he, mbete ma jeeye weddotoɓe he, walla ala ɗo ɗo keɗorɗa ɗo, ɗo ɓernde ma hecciɗi ɗo, mbete o gonɗo sara ma, aɗa yiɗani ɗum bone o, mbete so wontino koye ngaan saanga, ma duppu on, walla ala, ngartira ɓernde ma, duttoɗa e makko. Ɗo woni ɗo nafan ma an keɗotoɗo o. Ko darsu wonande men enen kala. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy, malikaji ɗi, walla mbiyen malika jogiiɗo ndiyam o, ari e baaba Annabi Ibrahim. Kanko malika jogiiɗo coktirɗe ndiyam o. Nde wari baaba Annabi Ibrahima, o haalde mum ka haala. Holko Annabi Ibrahima jaabi mo? Seydi Sarr, mi salmitimaama laawol gonngol. Weltanimaama no feewi. En calminii ɗo Ceerno Aliyu, Ceerno Aliyu, Ceerno Mahmoudou Belli, mo ngannduɗaa ene waɗa golle jooɗɗe to nder jama Soringo ɗo, lomtaade jeyaaɗo Allah o woni Ceerno Mahmoudou, ngam waawde waɗde deftere tafsiru nde. En ñaagiima Allah yo Allah sembi mo, sellina mo. Yo Allah jokkan mo golle ɗe, inchallah. Alhamdulillah, Seydi Sarr, mbiɗen nde ɓe muuyi hankadi weddaade mo e nder jeynge he, kamɓe jaasɓe ɓe, jogiiɗo coktirɗe ndiyam jippotoɗam to dow asmaan, on ari e makko kanko Annabi Ibrahima. O wi, "Ibrahima, min jogii coktirɗe ndiyam. Kala ndiyam jippotoɗam, immotoɗam asmaan jippo e leydi. Kala ndiyam jippotoɗam e aduna, koko soki, ko min jogii coktirɗe ɗe. So ne tello, ko min soktata. So mi sokti ndiyam ɗam jippo. Ko Allah yamirno yo jippo, so timmi, mi jagga coktirgal ngal, mi waɗa heen, mi soka ndiyam ɗam darto. Ko min jogii coktirɗe ndiyam, kala ndiyam jippotoɗam, ko min jogii ɗeen ɗon coktirɗe. Jooni noon mi tini ko jogori waɗeede e maa ko. Addi mi ɗo jooni ko haalande ma gila a suwaa weddeede. Ka jogorɗo weddeede, mi haalda e ma. Ay, njimmi ko njamiraami, so tawi aɗa yiɗi mi sokta. Sabi Allah yamiri, kala e amen mo nodduɗaa yo noote. Jooni noon mi waawaa waɗde taw a yamiraani. Njimmi ko haalande ma. So tawi a yamiri, mi ƴetta coktirgal ngal, mi sokta ndiyam ɗam, ndiyam ɗam toɓa e jeynge nge jogorɗaa weddeede nge, jeynge nge, nge ñifa haa laaɓa cer, ɓe mbaasa heɓde faandaare maɓɓe nde ɓe njinnoo nde." Allahu akbar. A nani ɗum ɗo. Ko ni denowo ndiyam ɗam wimo. Holko Ibrahima jaabi Seydi Sarr? Ibrahima wi, "La hajata li ilayka." Mi ala e ma haaju an. Mi yaafimama, a jarama. A jarama. Mi soklanima an. Mi soklani goɗɗo. Ala. Mi yaafima on. Ɗaccire kam ni tan. Seydi Sarr, konngol arti e ma e on sa'a, jokken golle. Ceerno Khalidou, so Allah rokki neɗɗo hankkadi yiide Allah, ɓernde ma heɓinima faade Allah, a wawa hulde ko wona Allah, a wawa ni gonɗinde ko wona Allah, ko wona Allah kadi wawa mawnude e jiiɗe ma han non ka yiide Allah. Ko ɗum jeyi sababu noon Allah suɓi Ibrahima ko khalilam, Ibrahima ko sehilam. Sabu Ibrahima yiyata jeyge nge, yiyata joom ndiyam o, yiyata yimɓe ɓe ha ɓernde mum huli, ha sehil makko yalte ɓernde makko. A huli, a yejjiti sehil ma. E, hawni. A huli, a yejjiti giɗo ma. A huli, a dogi, a woppi galle ma. A dogi, a woppi sehilaɓe ma. A huli, a acci fof. Won ko tiiɗani. Allah so tiiɗe ma, a dogata, a hulata. Ceerno Khaali ko ɗon calminten dendagal Wodo Berenaɓe kala. Wodo Berenaɓe kala no goruno, en calminiɓe. Kono kadi lappol palol dande ma e fof, en calmini, kono en calmini Sokhna Fadimata Diallo ha toon to Wodo Bere. E dendagal bandiraɓe rewɓe taweteɓe e Wodo Bere ha e nokkuji ɗi kala. Nde tawno koɓe dariɓe, so ya takkusano yoni e nguleki he, ko hen ɓe narta e barmeji ɗi, ngam fewjande yimɓe ɓe so nangue muti, ko dañiri kadi sembe wawde rewde Allah subhanahu wa taala. Ɓe jejjitaki kamɓe rewɓe ɓe. Kono kadi worɓe keedani caggal, sabu kañumen daddoyta. Alhamdulillah, raddo ngo kadi hande ngo yaaji, ko yettude Allah. Ha rewɓe natti hen, enen fof yo Allah yen men moƴƴere. Rewɓe bonani, worɓe bonani. Koko bonna tan boni, ƴeewen moƴƴitinde fof, ala ko moƴƴetta. Ala ko moƴƴitta. So moƴƴitinama tan, moƴƴitat. Ɗum noon, kala wuurduɓe ne boni, yo ƴeew moƴƴitinde, ƴeew faggondirde, ƴeewa artondirde, ƴeewa fewnide Ceerno Khalidou. Ceerno Khaali Abdoullahi Sy, o fawi haaji makko kala e Allah sehili makko. Caggal nde o jaabti Malika o, ko o jaabi ɗum ko, hol goɗɗo garɗo e makko, hade maɓɓe weddade mo e jeenge Ceerno Khalidou. Seydi Sarr, mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama no feewi. En beltima sanne sanne. En ñaaguima Allah, ɓeɗo ɓe kalten, yo Allah tas en e barkeji maɓɓe. Yo Allah hokku en ñemtinde ɓe. To kulol Allah, e to cuusal, alhamdulillah. Yo Allah hokku en nandude e maɓɓe. Amin ya rabbal alamin. Machallah. Ɗum ɗo ko yonede ceerno. Sa yonama Allah tan, Allah holluma kañum no yoni. Wallahi. Seydi Sarr, ko ɗum ɗo woni ko jaabi jogiiɗo coktirɗe ndiyam o. Mi ala e ma haaju, jaafoɗami. Yaafomiran ha saha goɗɗo. Oɗo saha to gommi ɗo, mi soklanima, mi ala e ma haaju. On yeehi haaju mum, suusa wadde ɗon hay batte ɓaade yamiro ala hen. Ɗum waɗi jogiiɗo cokowo weeyo ngo o, on ne ari e makko. Kala hendu ndu jiiɗa ene dulɓito, ko kanko sokti hendu ndu yalti. Kono so soki, hendu ndu dillata ni. So hawri e nguleyki kay, a yiyat ɗo waaƴo kewɗo, yimɓe fof mbarña. Ko kanko jogii ɗen ɗon coktirɗe. On ɗon maleyka ari e makko, kanko Ibrahima. E hoddira Allah, o wi, "Ibrahima, aɗa andi mi, min woni jogiiɗo coktirɗe weeyo. Kala nde jiiɗa hen nde dulɓiti, ko mino. Kala nde jiiɗa andu deeƴi, ko mino. Min sokata, min soktata." Ibrahima, aɗa andi ko addimi ɗo? Ibrahima wi, "Ala, mi anda ko adduma." O wi, "Addimi ɗo, jinmi ko jamirami. Mi sokta hendu ndu. Hendu ndu saro e jeyge he, ndu weɗa jeyge nge, ndu weɗa jeyge nge, ndu weɗa jeyge nge, ndu weɗira nge seeɗa, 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 ha laaɓa, ha ndu heddata ɗon hay lew, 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 tokosel, ndu heddata ɗum ɗon. A nattat yiide ɗon lew lewndu, a nattat yiide ɗon docette, a nattat yiide ɗon haydara. Ma ndu roodo fof, ndu waɗa no dulendu watta ni. Fof ndu roodo, ndu yaada hen, ndu weddoyo ladde, ɓundu ndu heddo meeru. So tawi a yamiri kam tan joni joni, mi waɗa ɗum. Allahu akbar. Seydi Sara, aɗa andi ko Ibrahima jaabi? Ala, ala. Ibrahima wi ala. Oɗon wattampine kam, la hajata li ilaykum. Min mi ala e mon haaju. Mi sohlani on. Jaafoɗe kam tan mi nani, kono jaafoɗe kam mi sohlani on. Ɗum noon Seydi Sara, mboɗo andi ko ɗo yewtere men haɗata. Inchallahu Rabbi, inchallah. Ha Allah hokka en hawrude e janngo, e on saha kadi jokken golle ɗe. Inchallah. En duwanima julɗo fof ɗo woni, ko gownoɗen duwade ko en duwima. Yo Allah moƴƴan julɓe, yo Allah siftor julɓe, yo Allah ren julɓe, yo Allah faabo julɓe, yo Allah wonan julɓe, yo Allah wondu e julɓe. Kala ɗo julɗo woni, yo Allah humto haaju mum. Kala ɗo julɗo woni, yo Allah ittan ɗum kulol mum. Kala ɗo julɗo woni, yo Allah yettin miijo muɗum, ɓayde ko miijo moƴƴo. Kala ko boni e men, yo Allah woɗɗin en. Kala ko moƴƴi e men, yo Allah ɓattin en. Ɗum noon, Seydi Sarr, mboɗo anndi hannde ko ɗon goppanmami. So hawre e weleede Allah. Ha Allah hokka en hawrude e janngo, inchallahu taala. E on saha, jokken Annabi Ibrahima, inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. يا رب سلم ثم سلم على النبي أموالي. Defno wowinde. يا رب سلم ثم سلم على النبي أموالي. Defno wowinde. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. A jarama, Ceerno Khalidou, golle ma jooɗi peewi. Ko duwiɗa, duwaniɗa julɓe ko kala, en mbi amina ya rabbi. Yo du'a o wanje e windere nde, wontana windere nde jam, kareli ngiwa, wargoji ngiwa, heege iwa, basal iwa, ñabboji ngiwa, gonen e jam, gonen e bel welto, dañen jam, jam daña men, jam o duumo e pittali ɗi kala, ya rabbi. Ya rabbi, ya andu lewru teddundu, Allah ne wawi wadde ko ɓuri ɗum, yo waɗane nden moƴƴere, sabu alhamdulillah ko mbiɗen nane ko tan. Oɗo yonta, woni oɗo yonta, mamma ha fay ɓiye ko yonta ma, sabu ko onon gurdi aduna he. Ɗon ɗo neɗɗo o mayani, kala mo tawi aduna he ko ɓe yonta. Allah hokki nema o yonta, mo rokkani ɗum hay goto taw e nemaji. Mi anda yonta garoyowo de, kono oɗo yonta nema mo Allah rokkimo, ala mo rokki ɗum taw. Min mbaɗa ɗo yewtere, min mboɗo Sénégal, kanko mo France, onon wonɓe aduna ɓe fof keɗoɗon. Keɗoɗon, paamon, tene beltoɗon, tene min belto. Jiɗa haaldude neɗɗo joni joni, kalda e mum. Jiɗa yiidemo joni joni, jiyamo. Ko jiɗɗa ñamde, ñamata. Ko jiɗɗa karata. Ngol jiɗɗa ɓornotoɗa. Lafi mo jiɗɗa mbatta. Paɗe ɗe jiɗɗa ɓornotoɗa. No jiɗɗa laaɓira. Hanki ɗum wodano. Hanki neɗɗo jogoto tuuba goota walla gembe. So mo ƴamoya, o loɓi o tuubaji walla comci. Debbo ni ko noon. Oɗo yonta noon, ko yonta mo ganduɗa, omo foti ƴeewde hol geɗel ngel Allah jarribiri yonta o, ɓe ndento ngel geɗel, ɓe ganda ngel jogori sumde ɓe. Tene ko ngel geɗel jogori sumde ɓe, taw yontaji yawtuɗi ene mbari ujunnaji yimɓe naata e aljanna, sabu holɗum? Ko dokkeɗen ko ɓe dokkaka ɗum. Ceerno Khalid, a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini sohna Hawli Dem, mawni men tedduɗo. Min calminima, min calmini fedde ma ndulmaji kala. Kono kadi en calmini musidɗo men, giɗo men, mo ganduɗa hande o en ɓeydi ñamde men no moƴƴi. En njiɗaano ñaamde ñebbe, kono en mbatti ñaamde ɗum tigi rigi. Holko jeyi sababu? Njiɗɗen ko dañde reedu, pawen heen karwat. So tawi o ari ngol lawla mo doosa men, taw eɗen mbaawi doosde mo ko ɓuri ɗum, woni Abdoul Malik, Abdoul Tamboura. Mi salmini, mi salmini suddiɓe. Ngol lawol so ari ɗo, a doosata kam, tawata omo jogii reedu, ceerno. Sabu reedu mawndu, so a fawi heen karwat tan, so a faɗa jalaɗo mawma reedu ndu, yimɓe ne kulma seeɗa. Kono so a dañi deedel ɗehingel ne haamni seeɗa. Ɗum noon, mbaɗi fen dañon deedi, ko rewɓe njiɗa ko. En calmini Sokhna Rahmatullahi Gueye, ko noon ne kadi Aminata Diouma Neere, musidɗo men, giɗo men, grand frère Wappa Gueye, ko noon ne kadi Ceerno Mouhamadou Ibrahima Sow, ene wonde Sokhna Haaji Yaya Sarr e denndaangal banndiraaɓe kala. Ɓe ene njeyaa e tammbiiɓe wallitde almuɓɓe e baytaaji, haa mbaawa heññude koye men e nder men, haa mbaawa wuurde nguurndam moƴƴam, ko yettude Allah. Musidɓe tedduɓe, kebbinen duwaaw e sadak, wooda kadi ko jarani men, mballiten sukaaɓe almuɓɓe, mbele sukaaɓe arooɓe ne njiɗa jaŋde Qur'aana nde haa ɓura ɗum. Sabu sukaaɓe hannde njiɗi ko yonteede, njiɗi ko laaɓde, njiɗi ko comci, njiɗi ko uurde, njiɗi ko fof. Mbannen ɓe, ɓe ndokka men enen ne ko njiɗɗen ko. Alhamdulillah. Daande welnde nde, ñuuña ñaaña weltina fittaandu, ko musidɗo men Ceerno Ibrahima, walla mbiyen Ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumgari Ndiaw, gardiiɗo dental Ya Nabi. En calmini Sokhna Hawa Konte, Sokhna Soda Konte, ko noon ne kadi Ceerno Sarif Mbodj. Min calmini, min njuurima on, ko noon ne kadi e denndaangal banndiraaɓe kala taweteeɓe toon. Taarih belɗo haa waawa hejje e men ko musidɗo men Ceerno Haali Abdullahi Sy, gorko mo Sooringo, to kaɓirɗe to, reglana men haa waawa yaadude e lowre men YouTube, ko musidɗo men Saydou Abouba, gorko mo Luksayba Gorgol. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdullahi Sar. Ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓam tedduɓe haa to Ndulmaaji e Dakar kala. Yettaade ngoodani ko tagɗo kala kala, njuulen ma seba ma woodi innde. Hol fo mo njiɗata Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa. Ko goɗɗo, aha, hol fo mo njiɗata Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa. Wa sallam, hol fo mo njiɗata Allah yiɗa ma, gaña mo gañiɗa, ko ɓurɗo.